weltare ɓiɓɓe fulɓe anndo diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to likseyba gorgolo to beele ndendi to ganki to wuuro djiby alpha to tulde baali to seyyena wuuro moolo to seyyena gababi to wajjo bosoyaɓe to gourdioma to sinthiane gourdioma to dar salam ko takkusan juula ha to galle ceerno amadou nene ha to galle ceerno amadou tidiane alpha mamad siley ba to moderna kay hayɗi ha to galle makko sama sa to killinkara e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi mauritanie mohammed cheikh el ghazwani hoorejo gendi mauritanie ine tijja aleda hande o to Nouadhibou lobbudu yimɓe nde woni lamorgo faggudu gendi mauritanie to leydi mauritanie ha joni halfinaɓe nden ka e kisal maje kade ɗe Nouadhibou ɓe kolliri tigui wonde ɓe paabima bateau jollunoɗo ɗanniyankoɓe ɗanne suuɗaru tawi kadi laana mabɓe wonno ko yiwde to leydi sénégal sénégal ko seppo molantego Allah yuɓɓina aseta hanki kikiɗe tona to Wourossogui e ko taari ɗum kala yimɓe hewɓe notitima e seppo ngo hollirde kay mette mumen namdade farba ngom kadi nde woppite ko ɓuuri yawde e yaccade to leydi Mali Cukkela Kokla Mayga gonnoɗo hoore jagode laamu sabbordu leydi ndi o heeɓi convocation makko kay yo ar notade cour suprême ma en kal kay holko saabi komo noddira toon kedde afrique ma en ketto roɓiɗo musidɗo men Alassane Oumara Mbodj habaruji men joolam jaɓeri ma en kaale gonka Palestine tawi koto falne Gaza kaalen jen ha to leydi Turquie to leydi Cambodge hakkude mum e Thaïlande e ha to leydi Russie bisimilla moon e keɗki hotodirte joni piren pacciren salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo adodire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo ne safra rafiji kewɗi ɗe jiida ciirolla wonduɓe kista fibram dogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe sattoraɓe dewle e wonduɓe gorko seyɗani kala gorko mo melga wuuro jinneji omo safra wonduɓe koyɗe musoje keceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkuji ɓalli musoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ne yaran ɓen wonduɓe prostate ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye mumen e jippiɓe leece kala ceerno Amadou Tidiane Diallo Allah ne luɓirimo gandal e mbawka dendagal rafi mbawɗa wondude so tawi kay ko ɗon maldana ko balle tati mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji nder wittoje makko mo yiiti safara ko fate estomac ma no fonno kala e nder balle tati so tawi on jokkodiri o kima leɗɗe joni mbatta ñamde e yarde kala ko kaajeɗa ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji oɗo saaha mo tawe to leydi France kala jiɗɗo jokkodirde e makko numéro makko appel e numéro makko WhatsApp kala ko numéro leydi France mbatta ko 00336 04 66 27 gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon miñi ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mo mbatta ko 77 714 94 15 ngam hoybitande tawateɓe lappol palol dande maayo ɓe Mauritanie e Sénégal base makko ne tawe to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala enen tawi ɗon sehil makko ɓinede makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mum téléphone mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Nouakchott Sara commissariat Samia ene tawi ɗon ɓiyi ko kala jiɗɗo jokkodirde on base numéro mum téléphone to Nouakchott mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu ko malaɗo wune kon newiɗo sanne mbadden danɗo faade makko
jambitowo ɓandu musoru ɓandu jaɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keceji musoje AVC cardiaque moƴƴiyam dogata e ɗaɗi muɗuma donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te heɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti oɗo saaha koɓe jambitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ko kawisaji mawɗi ko haako iwru ko tokkoridi nooro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel te a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haako tan wocca ko fewna ha feewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓandu maɗa an jiɗɗo jokkodirde e tonggode gorel te walla ni site gorel te jangana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet a tappa toon www.gorelte.com joni jiya toon ko safrata e ñabbuji cuɗotoɗe ɓalli kala so tawi noon ko tonggode gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koye nder leydi Mauritanie jokkodirta koye Adama Niang ɓuuri andirede Boy Nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 walla so tawi koto sehil baabi gonɗa e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Elimane Ndiaye 46 57 85 92 so tawi gonɗa koto kay hayɗi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Acca Keɓe 46 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niass mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men dañen jama ƴettude kaɓuruji mon e ɗemgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone dewo nogasi jeeɗiɗi lewru morso hitande ujunnaje ɗiɗi e nogasi joyi habaruji mon e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawen yiiden to banggue nete e ɓosoje ko mini men sehil men Saydou Abouba ko adi kabaruji men e ɗemgal pular noon hono jinnaɗo men khalifa men ceerno Yaya Ba mo Richard Toll eɗen ciftina tan bandiraɓe wonde ha yewɗo saaha joni omo tawe ɗo e nder Nouakchott to galle makko taweteɗo to leegal Basra Nouakchott woɗɗani hôtel Kombi Saleh ɓuuri ɓattade noon ko jikke mo leegal Basra banggue funnague jikke o so ari a yettima ɗon ma soyno jama goto tawi ko jama Baraka o noon hucciti koye galle makko ɗo e nder Nouakchott kanko ceerno Yaya Ba noon mo Richard Toll omo yetta omo jarna omo duwono dendagal Mauritanie naɓe kala ha tengti noon e Nouakchott naɓe guila e teddugal mumen kay guila o ari o heydani o ɗomɗani kadi o yewaka omo ero tan noon dendagal julɓe kala nde tinno tigui tinno e diine o tinno tigui e diine o tinno kadi e kulol Allah ha joni habaruji men ɗemgal pulara to leydi Mauritanie puɗoɗen to leydi Mauritanie noon yubbinama toon to Likseyba gorgol tawi koye gardugol hakima wuuro ngo hakim diwan o ɓe jubbini toon tigui ñalli tawi ko ñalli biteɗi assainissement woni tigui yidde fittude yoga e beddaji wuuro ngo nde won noon kay ewɗo saaha joni wona tigui koye saaha ndungu eɗen gandi saaha ndungu noon ko saaha keewo rafiji no fewi ewɗo saaha joni noon yidde makko kay kanko e dendagal ɓesgu wuuro ngo kala ko rendude dewle mamen kay ittude dendagal ñonkoto dendagal balisaji tawateɗi e nder yoga e booli mawɗi tawateɗi e nder wuuro Likseyba gorgol ko leydi Mauritanie ha joni keddoɗen activiste goto tawi ko Mauritanie najo ɓurɗo kay
dartorade ko fate haalde kala saha caɗele awo ay binde awo indra leydi Mauritanie biteɗo Ali Wula Bakara o wiyama teeb noon ko gendarmerie mo Nouadhibou nangimo on kañumen nangimo o nanga noon ko waktuji seeɗa tan ko adi kay garala hoorejo leydi ndi Mohamed Cheikh Al Ghazouani tijjaɗo jillu mum tawi ko jillu gollal e nder Nouadhibou ha ɗo noon gendarme ɓe kalan tigui holko ɓe nangguirimo ɓe kadi joom suudu makko yettade wawde yiidemo hono no holliri jandi de ene sikka noon o nanguira tan ko guila kay o saktude toon ayibaji kewɗi ko fati kay e awo yeeso hoorejo leydi ndi tijjaɗo toon aleta hande o koreji makko noon e sehilaɓe makko kolliri tigui ɓe jumbini diño aseɗa hanki o yeeso gendarmerie namdade kay nde woppite ko ɓuuri yawde e yaccade ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Salem Wula Merzouga kañum woni jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate gueɗe caggal leydi e jokkodirala leyɗele o ƴettino lana makko ndi o ko guilñade aljuma ɓennuɗo o yabani toon to New York ko dewlaji dentude Amerique nayumo toon noon ko tawtoriyede sommet tawi koko fate solution à deux états woni tigui jonde ko fati kay ƴewde peeje holno hebtinirte ɗeɗo leydi ɗiɗi woni leydi Palestine e leydi Israël tawa kadi leydi foof ne hebtina en jogui keeri men kadi to ɗum jogui keeri men taw ko keeri gandaɗi ko ɗum woni mujibu oɗon sommet o noon tijja jonde muɗum ko nogas jeetati woni ñalawma hande nogas jeenayi lewru juillet hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi des états noon woni mbiɗen état Palestine e état Israël tawa leyɗele ɗiɗɗi leydi hen kala ne hebtina ko batu ngu noon ko ministére uji woni jagode kalfinaɗe fate gueɗe caggal leydi e jokkodiral leyɗele ko kañumen tigui joddoto nguɗon batu toon to dowlaji tendude Amérique tawi koye gardugol jagorgal kalfinagal ko fate gueɗe caggal leydi mo leydi Arabie Saoudite hono prince Faysal Ben Farhan e jagorgal leydi France tawi kadi kañum woni ministre de l'Europe et des affaires étrangères mo leydi France biteɗo Jean-Noël Barrot fewji batu ngu noon ko leydi Arabie Saoudite wondude leydi Arabie Saoudite wondude leydi France kañumen pewji nguɗon batu Mohamed Salem Wula Merzouga noon jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate gueɗe caggal leydi jaaɗo kay e dow inde leydi Mauritanie ɗo tiyade nguɗon batu o yahani goto omo yaade sete timmude no fewi e nder ɓenen tawe hen El Hassan Ahmedou on ko ambassadeur chargé des missions au cabinet des ministres du ministre to wondude Mokhtar Mbemba on ko directeur des Nations Unies à la direction générale de la coopération multilatérale wondude biyeteɗo Ahmed Mohamed Dou on ko directeur de la communication et des médias wondude biyeteɗo Job Mohamed Julde on ko directeur du protocole to ministère des affaires étrangères ko ɓeɗo woni ɓe Mohamed Salim Wula Merzouga haadi toon to dowlaji tentuɗi Amérique ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen Mokhtar Wul Ndiaye ko hoore jagoɗe leydi Mauritanie o bismima o joddima aljuma ɓennuɗo en audience e ambassadeur joɗaniɗo leydi Libye e nder leydi Mauritanie hono biyeteɗo Abdesalem Treykim ɓe jewtidi ko heewi noon ko fate jokkodiral moƴƴal hakkude leydi ɗe ɗiɗi ene tawtora audience o noon hono directeur du cabinet makko kanko premier ministre o biyeteɗo Cheikh Ould Zeidani wondude conseillére makko hono madame wondude conseillére makko tawi ko chargé des affaires politique biyeteɗo madame Hindu Mintu Aynina ha joni ko yindin baadi audience uji keddoɗen kanko ko hollirama kadi kanko Mokhtar Wul Ndiaye hoore jagoɗe laamu leydi Mauritanie o joddima on aljuma kadi audience e to bureau ji makko nder Nouakchott ambassadeur joɗaniɗo leydi Égypte e nder leydi Mauritanie biyeteɗo Ahmed Mohamed Abdelhamid Taya on waɗi ko ñande aljuma ɓennuɗo ɓe jewtidi ko heewi noon tawi kadi ko yidde ñassade jokkodiral e cihlagal e gollodiral moƴƴal gongal hakkude leydi ɗe ɗiɗi audience o noon waɗi koye tawtorede biyeteɗo Cheikh Ould Zeidani kañum woni directeur du cabinet makko e yeeso Hindu Mintu Aynina conseillère chargé des affaires politiques to ministère to hoore jagorɗo to ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen dadiɓe halfinaɓe ko fate e ndenka e kisal maaje kadde ɗe Mauritanie woni ko wiyete garde code tawi ko gollotoɓe toon to Nouadhibou ɓe kolliri tigui wonde ɓe paabima wonnoɓe kay e laana ndiyam jinnoɓe wadde clandestin woni ɗande suuɗe rum tawi ko yidde yaade toon to dongre Europe
koye saha noon laana mabɓe kay moteur laana ka koye saha moteur laana mabɓe panno ko nden tigui ɓe paaba hono no holliri kay communiqué e ministère de la pêche holliri tigui e nder communiqué mum wonde kay laana ka noon ummino koto wuuro witengo kamsar noon ko wuuro tawtengo to Guinée Conakry koɓe kamɓe noon ko ɓe umminode ko toon tigui ɓe ummino kene wona joni jonte ɗi e ko woni jonte ɗiɗi noon laana ka ne jolluno fodde laana ka ne jolluno capanɗe jeeɗiɗo e joyo neɗɗo tawi ko jeeyaɓe ɓe jiida nationalité ji ene tawe hen noon Sénégal naaɓe e Gambie naaɓe wondude e Ghana naaɓe e Guinée Conakry naaɓe kala ne tawe e kaɗon laana ene tawe mabɓe kadi rewɓe e sukaɓe tokosɓe kala kurkaji tokosi ne tawe mabɓe tawi kamɓe kala noon laana ka yinno yabade tigui toon ko to île des Canaries e nder leydi Espagne ko bateau goto noon kañumen tigui mo woɗɗaniɓe kañum tigui idi yideɓe faabiɓe kay tawi bateau mabɓe laana ka moteur koko paani ko ɗon tigui wattiɓe e kana bateau addiɓe tigui wattiɓe juuɗe ɓen garde côte ɓe leydi Mauritanie ko ɓen gaddiɓe haata kaggulaɗe mo Nouadhibou oɗo saaha joni ɓe mbattama e juuɗe laamu halfinaɓe ko fate on fannu kay nana ƴettiɓe en charge ko adi kay koɓe mbawa nawtede toon ko adi kay koɓe mbawa tigui nawtede toon ha to galle to nawte toon tigui ha e nder cuuɗi mabɓe ha e nder keeri e to cuuɗi mabɓe e keeri leydi mabɓe kala ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie no mbiɗen e gardini kabaruji men omo tijja aseta aleda hande o omo tijja toon to Nouadhibou lamorgo faggudu leydi ndi tawi kadi addatama toon kay ko ƴewde kay eɓɓoje kewɗe eɓɓanode kay holto jarata eɗo saaha joni saabu Nouadhibou naɓe kay kollorin jogui caɗele mawɗe no fewi guila ko fati e gueɗe taw ko ɓurɗe hatojidede ko wayno caɗele ndiyam kuppiraji ndiyam e kala saaha e caɗele courant woni kuppiraji courant e kala saaha noon e ƴettude peeje kay peeje kewɗe goɗɗe kay gam ƴellidde wuuro Nouadhibou ngo hano hannirta ni ko aleda hande o noon tijja toon kanko hoorejo leydi ndi hono Mohamed Cheikh El Ghazouani ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar sen no mima to Nouadhibou koto leydi Sénégal paɗen aseɗa hanki kikiɗe wuuro Soginaɓe jalti e keewal e peewal nodditade kay ɓe ministre toon e seppo tawi kadi ko seppo molantego Allah e kewgal yimɓe kay gona seppo noon ko namdade kay ko ɓuuri yawde e accade de Farba Ngom woppitte Farba Ngom noon kañum woni député maire des Agnam yimɓe noon jalti e keewal gari e keewal kadi yimɓe kadi gari koɓe hen ne mbaɗi ɓorni comci boɗeji ɓe hen tigui ne mbaɗi kaalaji boɗeji ɓe hen kaɓɓi celti boɗeji e koye mumen e juuɗe mumen kala hollirde mette mumen e nanggugol Farba Ngom en namdade kadi Farba nde woppitte ko ɓuuri yawde e ɓuuri yaaji yaltade teskama noon Allah e keewal yimɓe kiiɗe hanki o toon to Wourossogui e nder seppoji ɗo hayso ñorgo weddama ñorgo ngo yettata ko leydi memata leydi Allah e keewal yimɓe Allah tigui e keewal yimɓe kamɓe kala noon dande ko wotere jimol ko gotol ko libéré Farba woni tigui yo Farba Ngom woppite yo Farba Ngom woppite ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen ko jamma aseta hanki 21h tijjeno tigui discours khalifa général des mourides hono Serigne Mountaga Mbacké ɗum noon dirtinnoma ha jamma aleda hande kay so tawi ala kadi ko yanti hen sanga 21h handen haalande noon koko fati kay keɓugal grand maggal de Touba tijjado kay e nder lewru daratondu ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Bassirou Diomaye Faye kañum woni hoorejo gendi Sénégal yettima aseɗa hanki o toon to Monrovia lamorgo leydi Libéria nottoyade noon bismango nanɗo makko sehil makko biteɗo Joseph Noumiya Bouaké kañum woni hoorejo leydi Libéria bismango noon ko yo tawtorede kay ko fate manditare tawi ko manditare wattore duuɓi temedere capanɗe jeeɗiɗi e jeetati woni 178e édition ko leydi Libéria hebno tigui manditare mum woni indépendance jeytari leydi muɗum Libéria noon leydi Libéria noon ko hebno tigui jeeya tigui e leyɗe kayya e nder dongre Afrique idiɗe hebde indépendance mum saabu kay ko guila hitande ujunere e temedde jeetati e capannayyi jeeɗiɗi woni guila 1847 ko guila nden leydi Libéria heeɓi manditare mum woni indépendance mum ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen biyeteɗo Baye Cheikh Mamar Insa Diop koye guide religion woni koye seraɓe dowluɓe no fewi e nder Madina Baye toon e nder leydi Sénégal o jeeya
kanko ko Sénégal laaji non o waɗi tigi gadala paydingal no feewi o geste tawi ko geste mawɗo no feewi faade kayiyam e yidde taw kadi ko geste mo yejjitake woni gollal ngal yejjitake faade Madina e ndera Madina Bayi oddani juma mawka ka non ko Madina Bayi juma Madina Bayi non oddani ɓe tigi ko capanɗe nayyi climatiseur woni tigi machinaji ɓuɓnoji e tawa hen kilim capanɗe kilim hen kilim kala noon jeeru mum ne qime ha 1 million tawi ko franc CFA yidde makko noon ko yo kay aroɓe julde juma ka e aroɓe kadi wadde hen nafilaji men e aroɓe wadde hen sirkeji qur'ana janggude qur'ana kala ha mbawa tigi hebde ɓuɓol certa e warño certa e nguleki hano hannirta ni ha joni ko leydi Sénégal keɗen police nationale mo leydi Sénégal en tawe sunare mawde no fewi jaltugol aduna goto kay e limtetenoɗo e mawɓe ardinoɓe police leydi ndi tawi kadi ko dowlunoɗo no fewi biyetenoɗo commissaire biyetenoɗo Antoine Mendy mo martaba commissaire divisionnaire kanko Antoine Mendy noon o meeɗino wonde directeur général de la sûreté nationale ɗum wonno ko gila août 2000 ha lewru juin 2000 an directeur général de la sûreté nationale noon ko kañum wonti oɗo saaha joni direction générale de la police nationale on paami tigi ko gonnoɗo directeur général de la police nationale mo leydi Sénégal kañum tigi woni jaltuɗo aduna kanko tigi woni jaltuna aduna levé du corps makko noon tigi ko ñande alarba capantati lewru morso ɗo gonɗen du sanga 9h to hôpital principal de Dakar o juulate noon koto église Saint Pierre de Baobab o wiroye noon to ce Saint Lazare on Saint Lazare to Saint Lazare on paami tigi ko Issa Yanke ko toon tigi o ɗamini wiroyede Guénesse o noon waɗete tigi koto galle famille makko to lekku biteɗo Sébu Ponti ha joni ko leydi Sénégal keɓɗoɗen FMI woni Fonds monétaire international holliri tigi ɓoyata maɓe mbadda maɓe nuldu mission tawi ko mission timmude no fewi e nder leydi Sénégal ɗum noon wonata tigi koye nder lewru août dartodu ɗo e balɗe seeɗa on mission noon jogoto tigi ko double objectif woni tigi addata ko jogui pandaji ɗiɗi walla ne jogui haajuji ɗiɗi hen haaju goto noon objectif gadano o noon ko kay ko sunnade e yurnitade ko laamu kesngu takki laamu kingu kay ko fate fausse déclaration tawi koko fate detta moko woni tigi jamande e leydi Sénégal rewete hen objectif goɗɗo o noon ko ƴewde kay peeje yewtide laamu kesngu ƴettidde mumen peeje kay noɓe mbawirte gollodade hakkude mabɓe kay saabu FMI yiiɗa tigi ɗaccude leydi Sénégal ɓe jiiɗi ko gollodade ɗoftude e leydi Sénégal e wallude leydi ndi no ƴellitiri hano hannirta ni ha joni habruji men demgal Pulaar sen mima toon to leydi Sénégal koto leydi Mali paaɗen to leydi Mali Cukel Kokkola Mayga gonnoɗo hoore jagorɗe laamu sabboddugo leydi Mali ɓoyata tigi o nottoyo tigi suudu ñawirde woni cour suprême o heeɓi talkuru makko woni convocation ɗum noon ko nde o arata noon yaade toon to cour suprême Cukel Kokkola Mayga noon o tuma tigi ko mbuñari e burjingol ngalu e saaha kay o wonno hoore jagorɗe leydi ɗi ɗum noon ko caggal kay catala bitegal BVG woni bureau de vérificateur général caggal kay nde arno sunnade golle makko kay e duuɓi ɗo ardina jagorga hoore jagorɗe leydi ndi e nder ɗen noon ɓe tawi hen tigi ngakkanɗe mawɗe no fewi e nder gueɗe o tumaɗe noon ngakkanɗe ne tawe hen affaire goto tawi noon nden ngakkande ne qime ha 1 milliard 800 millions tawi ko franc CFA ha joni ko leydi Mali keddoɗen leydi Mali waɗi tabala mangal no fewi ko fate sécurité routière woni tigi ɓeydugol nden ka ekkisala laabi otoji e nder leydi he ko catala bitegal ANASER woni l'agence nationale de sécurité routière kañum tigi holliri ɓoyata tigi ma afa radar uji garɗuɗi jaaduɗi e jamanu e dow laabi leydi ndi kala joguiɗi kay hattani ƴettude photoje e vidéo ji kala wonande otoji kay sofreɓe kay e kala saaha e dow laabi ɗi kala ɗiɗon radar uji noon kala infraction mo oto o chauffeur waɗi kay eɓe mbawa ƴettude photo mum tawi kadi ene wonda e ɓoto natala ɓosowal woni vidéo mum Ousmane Mayga kañum ardi catala bitegal ANASER o holliri tigi wonde ɗiɗo radar uji garɗuɗi kay ma wallu kay ɓeyduma walluɓe ɓeydude kay ko faade ma wallu leydi ndi tigi ɓeydugol ko faate nden ka e kisal haɓade kadi e haɓade kay ɓen sofreɓe ɓe respectata e kala saaha koddera ɗut kala oto noon dogɗo kay dogdu fakkinde no fewi radar uji ma ƴettu photo jomum e vidéo jomum ɓe kala kadi hol vitesse mo oɗon oto doganno e saaha wirti ɗon ɓe kala nokku o e ñalawma o e waktu o kala taw jomum wawata yeddude
o holliri noon ɗiɗo radaruji kay ma ɗiɗo radaruji ma gafe e dow dendagal boli tawi ko ɓurɗi mawnude laabi tawteɗi e nder leydi he kala ko wayno lawol faade Sikasso ko lawol faade Ségou faade Mopti e faade Haykala Mayga monsieur Mayga non holliri tigi wonde fandare laamu ngu kaya wona yidde wadde tigi taxuji e ɗin ala ko yidde ɓeydude nden ka ekkisala e haɓade kadi ɓeena chauffeureɓe ɓe nunɗani ɓe respectata code de la route kala saaha kadi dogoɓe dogdu fakkille no fewi foof noon ko yidde ustude accident ji e tege e dow laabi ɗi yidde kadi ustude ko wiyete excès de vitesse sabude teska kay yoga e accès ɓuuri hewde accident ji mbaɗɗoji e nder leydi he ko tigi ko erreur ji chauffeureɓe ɓe guila dogdu fakkinde walla wiyene double nokku mo fotani dublude e gueɗe baɗe noon ha joni ko leydi Mali keɗoɗen leydi Mali umminima kolol battowol capantati e goho lawol woni tigui 31e campagne nationale de reboisement woni capantati kolol ko fati e lorgo leɗɗe e nder leydi he kala ko aset hanki o noon wonno cérémonie puɗɗogol golle ɗe tawi ko golle e nder jokli leydi he kala tawi kadi ko hoore jagoɗɗe laamu sabondu hono Abdoulaye Mayga kañum rokki coup d'envoi golle ɗe to nokku biteɗo parc de Sofas tem mabɓe noon woni titode mabɓe hikka noon ko loren leɗɗe loren leɗɗe gam fewnide leydi e haɓade yorayɗo e haɓade yora woni tigui planton les arbres plantons les arbres pour réparer nos terres et lutter contre le désert ko ɗum woni teɓ mabɓe hitande e hikka nde yimɓe hewɓe noon guila ardiɓe yimɓe laamu ha e ardiɓe diineji e ardiɓe tigui aadaji wondude pelle civil ene e population hewɓe mbawi notitade kayi e oɗon lancement e oɗo tigui reboisement ɓe kolliri hen kadi weltare mabɓe mawde no fewi ena ero tan dendagal bandiraɓe moni foof yo tinno e gurdam mum neɗɗo kala yo lor hayso ko lekki gooti galleji men e beddaji men kala loren hen leɗɗe saabu lekki ne heewi nafoore ha joni habaruji men ɗemgal Pulara sono mima to leydi Mali jabboden ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndogo Alassane Oumar Mbodj salminama juuram en calmitima Ghali Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV habaruji men ɓurtentude e dongre Afrique e ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi Guinée Conakry toon dey ene wayno hono épidémie hono ñaw noddirten ko MPOX ene waɗi oɗo saaha dey koko yaaji toon no fewi ko ɓuuri temedde tato neɗɗo wawi kadi dañde kadi e nguɗon ñaw ɗum ko mbiyata wonde variole du singe ko ɗum noon ko bade tawgal koɗo baaɗi gila ñande kay septembre tawgal hitaɗe ɓennude ɗum noon ɗum arno toon e oɗo saaha dey eɓe mbi ɓe mbawi kadi ko dañi hen tan ko goto e duttiɗo e jomum ko goto e oɗo saaha ɓe dañi toon to Niger ene wayno dey ko gardiɗo hono leydi ndi e oɗo saaha général tawgal ko tiyani kanko de o joɗima toon o haali Ayawo habrirde wonde kay caggal kadi daw dañi hono duuɓi ɗiɗi ɗum noon e gardiko leydi ndi kanko noon o wi noon e oɗo saaha ɗum noon dey o wawi wiide wonde ala noon ko bonni dongre Afrique nde hani e tektude e leydi mabɓe nde haɗiɓe deƴƴe ko o wi dey ko ɓeɗon dey tawa ko leyɗele tawa kadi ko ɓen tawa ko tubakoɓe ko ɓen dey kadi toon leyɗi ɗe deƴƴe toon Afrique hakkudejo ɗum noon ko lande laamu mbiyeteko KCU nde ɓe mbi wonde toɗɗima tawa ko Faustin Archange Touadéra yo ƴamanɓe ardade tawata ko leydi ndi en goko lawol tawata ko ɗiɗoɓol ɗum noon tawa de waɗata koye e lewru bowte faandu arde nde ɓe jogori wadde kay ɗin wotteji walla sobgoji leydi mabɓe Cameroun ene waɗi dey e ELECAM woni commission tawa électoral mo Cameroun kamɓe dey ɓe mbawi kadi wono wiide wonde bayyinde wonde tawa kadi ko hono liste mabɓe provisoire wonande ɗen candidat ji yiɗɓe kay ƴamde kay ardade kono leydi ndi e octobre 2025 fodde 13 tawa ko ɓen yiɗɓe kay ardade leydi ndi enen mbaɗi jeeya e goɗɗon doggol kono e ɓen dey wonnande kay taw kadi ko Paul Biya gaddiɗo ngal nduɗo leydi ndi e kadi ko kanko de ƴamata ardade leydi ndi ngol wata lawol makko taw kadi ko jeetu ɓiwol tawa yahate koye duuɓi 92 ɗum noon ko on taw ko lundiyanke ɓuɗɗo teskede o ɓe hono Maurice Kanto kanko de ko kadi biyaɗo o jeeyaka kay e ɓen ƴamoɓe ardade hono leydi ndi ɗum noon amo jogui hono dawal e yiide kay wadde kono
recours makko e faade e conseil maɓɓe constitutionnel ngam kay wiide wonde halko saabi kankone o jeeyaka e ɓen ƴamoɓe toon to Congo Kinshasa to nde ene wayno e oɗo saaha ami jogui kulhuli no feewi e ɓeɗon to kadi feƴƴoɓe taw kadi ko leɗɗe toon ɗum noon ene wayno tawi ko FAO holliti wonde taw ko organisation des nations unies ene wayno dey wi wonde kadi ko fati kañum ko fatti wawde alimentation kañum e ndema wi wonde dey ngol ɗo peƴƴugol taw ko leɗɗe ɗum noon to mbiyata kono forêt tropical ko kadi ko noon jogori kadi taw ko caɗele hani e forêt ɗum mbiyata urbaine ko ɗum noon e nder ɗiɗon mbaadi Kinshasa capital o kadi ko taw ko fatti e leydi mbiyetedi république démocratique du Congo ɗum noon waɗi kadi ko ma won 13 taw ko million taw kadi ko aade ɗum noon kaali kay ko wadde oɗo mama e oɗo saaha mi jogui won caɗele kay e faade kadi e ɗiɗon mbaadi no wiiri kay taw ko oɗo biyata kono Joël Adkiana taw ko Basila taw ko de o arti hen taw ko woni koye institut supérieur mabɓe ko o wi ɗum ɗo so nattani e ɗum noon ene wayno dey maɓe joggo toon caɗele mawɗe no feewi ko fati kadi e ɗen peƴƴugol tawata ko leɗɗe e wonande kadi tawata ko toon hani e Congo Kinshasa e hani e tawata ko dongre Afrique nde Ghali Abouba ko ɗum ɗo tonnguɗen habaruji men e dongre Afrique e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji gorko mo Sar Dogo ngam weltare Ayawood TV. Alassane Oumar Mbodji golle ma jooɗi peewi ko an uddi kabruji men e nder dongre Afrique takkusan juulama ha to galle ceerno Amannere ha to galle ceerno Daha Duke kon takkusan juula ha to galle ceerno Yaya Bato Richard Toll ha to galle makko Basara ha to galle ceerno Abdourahmane Dia PK8 ha to Daril Barke ko taari ɗum kala habruji men jolam jaɓɓeri koto leydi Palestine paɗena Gaza naɓe ne tawe tigui e caɗele mawɗe no feewi ko ɓuuri tampindeɓe noon e oɗo saaha joni koko wiyete heegue laamu leydi Israël ona koko sali kay guilay batoji ha e otoji gaddoji guura woni ko wiyete balle tawi ko aide humanitaire ko sali tigui ɗin batoji e ɗi en camion ngaji mbawa tigui yettade toon to banda Gaza joni noon ñalawma aleda hande o laamu leydi Israël ɓe ƴetti feere tigui ɗena feere noon ɓe jaaɓi tigui balle naata e nder falde Gaza taw balle ɗe noon ɓe kolliri ko a condition ko avion ngaji tigui walla hélicoptère uji kañumen mbeyata ha e bande de Gaza ɓe mbawa aynade hen ɗiɗon koliji woni ko wiyete largage laamu leydi Israël ƴetti nden feere noon ko woni ɗe feere nde ɓe ƴetti noon ɓe inni ɗum koko wiyete pause tactique ɓe kolliri kala ñalawma eɓe mbaɗa on pause dartinde kay opération ngaji militaire mabɓe mbaɗata kala ñalawma kay tuggi 10 heures subaka ha 20 heures woni 8 heures jamma ɓe dartina guerre o e nder yoga e guure beele ɗena balle ɗe mbawa tigui larguede woni weddede e nder ɗiɗon nokkuji ko wayno nokku biteɗo Al Mawasi e to wiyete Deir Al Balah e to wiyete Gaza ville ɗiɗon nokkuji kala ma laaɗe ɗe mbawa avion ngaji mbawa weddade toon ko wiyete balle kamɓe leydi Israël kamɓe koye mabɓe kolliri tigui wonde ɓe aynima toon balle tawi ko koliji e avion ngaji mabɓe mbawi joƴƴinde toon ɗeɗon balle ko aleda hande no gas jiɗi morso noon laamu Israël ɓami ƴetti kay ndeɗo feere e nder Gaza noon so tawi kay feere tawi kay oɗo saaha joni feere ƴettaka ko ɓuuri yawde e accade so tawi kay peeje ƴettaka e nder Gaza so tawi ko ɓuuri yawde e accade en peeje ƴettaka noon hollirama hono no holliri UNICEF fodde 151 ujunere sukaɓe ene jogori kay yaltude aduna tawi ala ko yoɓoto pittali men so wona heegue wona konngudam noon ko konnguɗi catala bitegal UNICEF halfinaɓe ko fate haqqe sukaɓe nder windere koto leydi Turquie paɗena leydi Turquie noon e nokku mabɓe tawi kadi koto banggue worgo ɓaɗio funnague leydi ndi ne tawe nguleki cattuki no feewi saabu aljuma ɓennuɗo ɗo tigui météo mabɓe ƴetti température toon e nder wuuro witego ngoɗo wuuro e nder ngoɗo wuuro witego Silopi ɓe mbawi mesurde toon 50 piccal 5 degré tawi degré Celsius woni 50,5 degré taw banggue nguleki e nder oɗon banggue nder ngoɗon wuuro tawatego to banggue worgo ɓaɗio funnague leydi Turquie ko record ko nguleki record noon ɓe meeɗa hebde nguleki baaki potkini hennene koto leydi Cambodge hakkude mum e Thailand paɗen leydi Cambodge noon e leydi Thailand ne tawe tigui yewɗo saaha kala e guerre tawi ko guerre musɗo no feewi hakkude mabɓe kay to kerol leydi
caɗele ɗe ɗiɗi to kerol leyɗe ɗiɗi Donald Trump hoore dowlaji Amérique waɗi eran kay erima ardiɓe leyɗele ɗe ɗiɗi ko ɓuuri yawde e eccade nde guerre o dartoto koye ndina mbaadi noon laamuji ɗiɗi ɓe dokkodiri aadiji noon eɓe pottotiya altine janggo nogas e jeeta lewru juillet ɓe pottotiya tigui to nokku wuro wiyetengo to leydi wiyetengo Malaisie yewtidde kay ko fati e peeje kay no jaam artiri no guerre dartori hakkude mabɓe ko hoore jagoɗe mabɓe noon par intérim hoore jagoɗe par intérim leydi Thaïlande kañum hono biteɗo Fumtana Westchangya Chai kañum tigui e nando muɗuma mo leydi Malaisie kañum e nando muɗum o leydi Kamborto biteɗo Hun Manet kamɓe tigui potori toon to Malaisie gam ƴettide peeje kay no guerre o dartori kono de ɗum noon foof haɗani subaka hande o kay teskama ha oɗo saaha mo kalten jeeygue kay nana huuɓa hakkude mabɓe ko pellodiral woni to kerol hakkude leydi ɗiɗi balɗe nayyi hande noon ko guerre woni hakkude mabɓe ko famdi kala yimɓe capantati e nayo mbasi en pittali men fodde kene ɓuura temedde ɗiɗi ujunere neɗɗo kadi déplacé woni dogui galleji mumen e koɗande mumen gam dandude pittali men koto leydi Russie uddirten kabaruji men guila hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi woni 2017 faade ñalawma hande faade hitande hikka de kala ñande nogas jeeɗiɗi lewru juillet leydi Russie ne heewi yuɓɓinde on ñalawma tawi kadi ɓe mbiyata ɗum ko ñalawma flotte russe woni grande walla mbiya ɗum grande parade naval ko laaɗe mabɓe batoji mabɓe kay tigui e arme mabɓe tawi ko arme ndiyam keewi yaltude waɗa ko wiyete parade woni tigui wiyete exercice militaire hitande hikka nde noon laamu leydi Russie holliri wonde kay oɗon parade kay ɓe kayiti ɗum tawi kadi ko on parade on saabi ɗum tigui koko wiyeten tigui ɓeydude ko fate sécurité ko ɗum addani ɓe haytude ko ñalawma aleda hande nogas jeeɗiɗi lewru juillet ɗum fonno wadde kono kay ɓe kaytini ɗum pour des raisons de sécurité honno holliri kay laamu leydi Russie mbiɗen guila 2017 ko hikka tan woni hitande goo kay koɓe mbasi kay wadde mawninde oɗon parade moɓe kewi wadde kala ñande nogas jeeɗiɗi lewru juillet musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko min tonga noon habruji mon e ɗemgal Pulaar e sawte he habrude he ko musidɗo moon sehil moon Haali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosojo ko miñumen sehil men Saydou Abouba so tawi ko roɓiɗo kedde Afrique ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodj ñalawma janggo so tawi ala ko fawi ma en ketto musidɗo men Sar Blay Sar ketki malaki jaam yo jaam Allah jogo mi jogo on